علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وأما ما يبطله ويوجب القضاء والكفارة فهو الجماع لا غير عند الجمهور. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هلكت يا رسول الله، هلكت يا رسول الله. قال: وما أهلكك؟ قال: وقعت على امرأتي في رمضان. فقال: هل تجد ما تعتق رقبة؟ ما تعتق رقبة؟ قال: لا. قال: هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد ما تطعم 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: ثم جلس. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر، فقال: تصدق بهذا. قال: فهل على أفقر منا؟ فما بين لابتيها أهل بيت أحوج إليه منا. وضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه، وقال: اذهب فأطعمه أهلك. رواه الجماعة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en e hawre makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ndo, yo Allah yurmen en, yurmina mo, o fuɗɗanno en dambugal bonnayɗi korka ɗin. O inni en bonnayɗi korka ɗin ko ɗi pecce ɗiɗi. Feccere goo bonnay korka kan, waɗɗina e hoore on tigi kadi yoɓugol ngol tun. Feccere goo bonna korka kan, waɗɗina on tigi yoɓugol, waɗɗina e hoore ɗum ɗon kadi kaffaara. O fuɗɗori feccere aranere nden, ko tawata bonnay korka kan, kono waɗɗinta kaffaara, waɗɗinay non yoɓugol. O wi'ino en tewagol ñaama, tewagol yara, ɗum ɗon kanko o tawti wonde ɗum ɗon bonnay korka kan, waɗɗina yoɓugol korka kan, kono waɗɗinta kaffaara. En jantino wonde ko ɓuri sellude kon ko wonde waɗɗinay kadi kaffaara. O yiwi ɗon, o addani en tammun ɗum wonde tewagol tuuta. Ɗum ɗon bonnay korka, waɗɗinay yoɓugol, kono waɗɗinta kaffaara. O addi nayi on e joyi on fiilayeeru e ƴiiƴan jibingol. Si tawii sonnaajo e nder ñallal ngal himo hoori, si ƴiiƴan fiilayeeru yalti e makko fewndo wo e nder ñallal ngal ka ɗum yalti, haray korka kan boni. Ko non si o jibini e nder ñallal ngal, haray korka kan boni. Ɗo waɗɗinay yoɓugol mo, kono waɗɗinta kaffaara. O wi'i en jeego on ko tewagol yaltina maniyu on, istimna, fijirgol hoore mum haa maniyu yalta. Kanko o watti ɗum ɗo e ko tawata bonnay korka kan, waɗɗinay yoɓugol, kono waɗɗinta kaffaara. Ko ɓuri sellude kon ɗon kadi ko wi'ɗen waɗɗinay kaffaara. Jeɗɗi on, ƴettugol kala ko tawata koko ñaamete, tawa ɓanndu ndun naftoray, hay si naa ñiiri, naa foññe, wonaa toori. Kono si on tigi ñaamii ɗum, tawa ɓanndu ndun ndu heɓay alimentation, no lanɗan, e ko wayta wano non, ɗum ɗon kadi bonnay korka kan. Si on tigi tewi, waɗɗinay mo kadi kaffara, ko ɗum ɓuri sellude. Mo anniyike taƴi, hara o ñaamaali non, o yaraali fus, kono anni o, hey, mi taƴu yandi. Wona ɗon seeɗa ton, o inna, ah, modi yo mi timminga wa yandi. Haray korka kam boni. Ɗo annuye on tun, hara kuuɗe ala, bonnay. Kono waɗɗinta kaffara. O wi jeenay on, si on tigi o ñaami ma o yari, ma o yiɗi e sonnaajo makko, tawa himo sikka naange muti, so waɗi ɗiɗo. Ma o sikka fajiri ndin feeraali taw. Tun feeñoya non, ko luutodiri ko o tanƴininoo kon. Ka o sikka no naange mutiiɗo ngo ñaami, tun naange yaltiti. Korka kam boni. Ka o tanƴininoo fajiri ndin feeraali, o ñaami. O anndoyi jaka yo fajiri feeriino. Kanko o wii ɗum ɗo bonnay korkan. Jumhur ko ɗum wii. Kono ko selli kon ɗiɗo ɗino hara korkan bonaali. O yahuno o sifani en ɗum ɗon wonde Ishaq e Daawud, Ibnu Hazm e Ata e Urwa, Hasan Basri, Mujahid, wonde ɗiɗo mo sikki naange muti, o mahi hoore ɗum o ñaami, ma o yari, ma o yiide sonna makko. O gaynugol tun, o annda jakar naange mutaali. Ɓeeɗo kañum no yaari haray korkan bonaali, min miɗo tawti ɓe ɗon goy. O addano en daliji ɗin kadi. Kono jumhur en no yaari. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad fi asahhi riwayatayni an, ɓen no yaara e korkan boni. Ɓayda ko ɗo, ko telen ɗo o darnono en. O addani hande fuɗɗitoren ɗo feccere ɗimmere nden, ɗum ko ko bonnata korka haa gayna, waɗɗinay on tigi yoɓugol ngal ñallal ɗon, fawa ɗon kadi yo waɗu kaffara. O wi, "Wa amma ma yubtiluhu," amma ko bonnata korka kan, "wa yujibul qada'a," waɗɗina e hoore on tigi yoɓugol ngal ñallal ɗon, "wal kaffarata," waɗɗina e hoore on tigi kadi waɗugol kaffara, "fa huwa al jima'u," o wi ɗum ko rendugol e sonnaajo muɗum, "la ghayru," wona goɗɗum ngo sina ɗum ɗo. Indal jumhur, ɗum ɗo non ko ka jumhur dey. En wi'i ko wona jumhuru kon. Imam Malik e Abu Hanifa, kamɓe hiɓe yaari wonde tewagol ñaama, e tewagol yara, e tewagol yaltina maniyu muɗum, tewagol tuuta, mana tewagol pas bonna korka kan, no on tigi bonniri ka wo. Haray korka kan boni, waɗɗike mo yoɓugol ngal ñallal ɗon, waɗɗike mo kadi waɗugol kaffara. Amma Imam Ahmad ko ɓuri feeñude kon, sellude kon e riwaya makko on, e Imamu Shafi'i, e Ahlu Zahir, no tawti ɓe ɗon, Sheikh Al Albani, Sheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, si wona mi faayu. Ɓee ɗo no yaari wonde kaffara on ko waɗɗorta wo ko siko yiidugol e sonnaajo. Nde wonno ko ɗum ɗon hadisi ari e mum. Ɗii to ko eɓɓaaɗi, ɓee to ɓe waɗu qiyas, ɓe inni moodi. Bonnirgol korka muɗum yiidugol e sonnaajo mum ñalorma, suumaye. E bonnirgol korka muɗum tewagol pas ɓanna futti, futta e mum ñaama haa haara. Ɗii ɗo no fota ter. Ɓee ɗo ɗiɗo non suumaye na haaju maɓɓe. Ɓee ɗo ɗon ɓe yawi suumaye. Ko woni no gasa oɗa ko sonna haa ton jini, oɗa ko ñaamete haa ton jini. Ka haqqille ɗum ɗon ko gootum. E wiwno zahiriyankoɓe en jaɓani ɓe nganto, ɓay kamɓe ɓe jaɓata qiyas few. Kono Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, ɓay kamɓe ɓe jaɓa qiyas, ko ɗo imma ɓe jaɓa qiyas ɗo, ɓe inna ɗum ɗo ko gootum, ɗa no eɓɓa e horɗa, sina ɗum ɓe salo qiyas on fow, e masalaji ɗin fow, ɓe wi'ata ɗum de. Hadha tafriqun bayna mutamathilat. Ɓe dallinori wonde fottangol ngol wonde mo yiidi e sonnaajo mum. Si inna mo yiidi e sonnaajo muɗum, ñalorma suumayare korkan boni, itti e sikke si ko sonnaajo goɗɗo go o yiidi. Wota nane ɗo joni yiidi e sonnaajo mum, yiidi e sonnaajo mum, inna, "Ah, goɗɗo ya yiido e debbo janano waɗa zina," inna, "Non, non, min na sonnaajo am mi yiidi." Ko wi'a ko so yiidi e sonnaajo makko. Ɗon haray korka kam bone laawi buy, ko pocok. Dalil maɓɓe on ittama e Abu Hurairah radiyallahu anhu, o wi'i, kanko Abu Hurairah, "Jaa rajulun," gorko go arino, "ila nabi sallallahu alaihi wasallam," ka nelaɗo. O tawi nelaɗo. Faqala, o wi'i, "Halaktu ya Rasulallah," nelaɗo mi halkike. Arabu si tawi on tigi waɗi bone molanaɗo, ko noon ɓe wirata ɓe inna on tigi halkike. Ma kanko tigi o inna mi halkike. Mi halkike, ani feere am boni, mi waɗi bone mawɗo mawɗo. Qala, nelaɗo maaki, "Wa ma ahlakaka?" Ko no halkuma? Honno waɗɗa ha halkiɗa? Qala, o wi'i, "Ko halkinmi, waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan." Mi yani e hoore ɓeyngu an e nder suumaye. Ko faanda ɗo, ko e nder ñalorma suumaye. Sina ɗum jemmaje suumaye ɗen, si on tigi yani e ɓeyngu muɗum, haray o halkaki. O wi ko ɗum halkinmi. Ɓay himo andi ɗum koko tonga. Kono faale fooli mo ha o waɗi. Joni noon seytaane ɗowtimo ha ɗon, yilti inni, "Awa, yi ko gerɗa kon, a, min mi yahina." O niisi noon, o dogi, ko honno noon o watta? Joni o anda, o andi o waɗi ko harmi, kono joni noon ko honɗum heedi ɗon? Ta on tuma adi fi kaffara, o faamaali. Nelaaɗo maaki, "Hal tajidu ma tu'tiqu ragabatan?" Hiɗa mari ko rinɗinira daande, maana ɗa mari daande rinɗina ko faanda daande ɗo, ko jiyaaɗo on tigi on. Ko innira daande e hoore daande, ko e nder neɗɗo on jeya, kono na daande nden tun woni neɗɗo on fuu. Ala min babi itlaqil juz'i ala al kulli. Li anna al insana la yakunu insanan biduni ragabatin. Inna daande ko waɗi no wa'i wasi tawi joni wa daabe, nagge, haray ɓoggol ngol no ka daande ɗo, ɗuma seede hiɗa jeyi a humu. Awa kadi seede miɗo jeyi yette sojo on, miɗo jeyi daande makko. No wasi miɗo waɗi ɓoggol ka daande makko jogi. Joni, o wi hiɗa mari daande ko rinɗina, maana ɗa mari jiyaaɗo ko rinɗina, ma hiɗa mari coggu jiyaaɗo, soodoya jiyaaɗo rinɗina. Sanction on, ko ɗum ɗo. Gaala o wi la, o woye, mi mara daande. E riwaya go o wi sina nde daande an ɗo. No andaale na hoore makko rinɗinta, kanko ko dimo aslan. Laaɗo maaki awa kasi. Fa hal tastati an tasuma shahrayni mutatabi'ain? Hiɗa waawi hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira? Yoko ko tewiɗa pasi yanɗa e ɓeyngu ma ñarorma suumaye? Gaala o wi la o, ɗum kadi o wawata. E riwaya go o wi, ko honɗum definmi ɗum ɗo sina korka? Gaala laaɗo maaki fayin feƴƴani mo étape tammo on. Fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskina? Ene hiɗa heɓa ko ñamminira miskiɓe 60? Yoko ko yanɗa e ɓeyngu ma e ñaroma suumaye kon? Gaala o wi la o, ɗum ɗon kadi mi mara. Nelaɗo fanki. Summa jalasa, on tumati o jooɗi. Andi solution heɓaki ha joni. Probléme on, o addimo, kono solution mo nelaɗo addi wo ta e on ɗon hawrodira e ko makko ko. O jooɗi. Woni, fa utiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi araqin, nelaɗo addanoya basagare, fihi tamrun, tawi tamara no e nden basagare, ma debere. Araq ko etirte, o wi ɗo kanko ɗum no wawi, no heƴa nder ton, sa'are 15. Sa'are 15, ɗum ko kilo jelu. Sa'are wotere ko kilo 2 e feccere. 2,5 fois 15, ko jelu ɗum yaltinta? 30 ko 45 ka. 45 kilo. Mana arak, menen hari sañay, colohoy, basagaje, debeje. À 37,5, awa. Yani deux on fois 15 ko 30. E demi fois 15 ko 7 et demi. Kono ko 37 kilo et demi. Ɗum woni arak on. Nde addana ɗum tawi tamaro nder ton, no gasa, no heewi, no gasa heewa. Fagal laɗo maaki, taɓa no gasa on addunoɗo ɗum, ko addunoɗo fi zakka, no gasa ko addunoɗo fi sadaka. Piiji ɗin ko heewno kon, piiji ɗin ko ka nelaɗo addeteno. Ko kanko woni Hamzatu Wasli on, yani kanko woni pon on hakkunde marɓe ɓen e hato jimɓe ɓen. Adde ɗon, marɓe ɓen adda haa ɗon, hato jimɓe ɓen ara ƴetta ɗon. Tayi, on tumati, faqala laɗo makanimo, "Tasaddaq bi hadha," ƴettu ɗum ɗo naɓa waɗa sadaka, fii ko yanda e ɓeyngu ma kon e nder ñalawma suumayya. Qala o wi, no gasa ɓaawo ƴetti haa o gayni, o wi, "Fahal ala afqara minna?" Ene ko e mi jonna ɗum ɗon ɓurɓe men haton jinde? Joni mi ƴettu ɗum ɗo, mi naɓa, mi jonnoya ɓurɓe men wonde miskinɓe. Afqar, ɓurɗo wonde miskino, ɓurɗo haton jinde. Ɓurɗo haton jinde amen menen, min e ɓeygure ande, hara ko ɓe mi jonnoyta ɗum. Ha, fama bayna labatayha, ala e hakkunde quartier ji saare nden ɗo, labatayha, e jam'u laaba. Laaba ko leydi, ani ko ndi boowal. Leydi marndi kaaƴe tun, kaaƴe ɓaleeje. Madina sengo dow no mari kaaƴe ɓaleeje tun, sengo ley kadi ko non. Hakkunde boowe saare nden ɗo ɗiɗi, ɗe yana funnaange, harra sharqiya e harra garbiya, ma laaba sharqiya e laaba garbiya. Hakkunde ɗo, maana saare nden foop, alaa ton ahlu baytin, yimɓe suudu, ɓeynguure, ahwaja ilayhi, hato jimɓe e ɗum ɗo, ɗe tamarooje wonɗe ka debeere ɗo minna edi menen, hewti men. Maanamu, ani o landi, o wi enen laaɗo, ko ɓurɗo men waasude men jonnoyta, awa anndu non, e nder saare nden ɗo fuu, maana funnaange mayre, hirnaange mayre, alaa yimɓe suudu hato jimɓe e ɗe hewti min e ɓeynguure hannde. Fadahika annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, laaɗo no jali. O jali hatta badat nawajizuhu, haa selselde makko feeñi, yani haa fayda ƴakkirɗe ɗen yaltiti. Nawajis ko nde ñiira lombiinde hakkunde yeesooje ɗen ɗo e ƴakkirɗe ɗen. Ko ɗum ñiira goɗo lombi ɗo, jariire. Haa nde no feeñi, laaɗo heewa jalde haa karaaje ɗen fof yalta. Kono o jali. Wala ko ɗum jalni mo. Naa ko o yawni miskiino ko. Ko revendication no o waɗiri non. No kirɗi seeɗa, yani ko waawɗo defandude hoore mum. O defande hoore makko, o fii ɗum ɗon wota laawol mum. Si ko woɓɓe gomina tun, awa, awa. No gasa wiya awa ɗon yaha ronka waɗde. In he tigi tigi on ɗon ɗo, mi alaa jonde goɗɗo, puisque alaa ɗo hato ñinɗo e ɗum ɗo ɓuri mi. On tumati wa qala o makanimo, "Idhhab yahu, fa at'imhu, ñammin ɗum ɗo ahlaka ɓeygure ma nde." No ƴettu ɗon aɓa ñammina ɓeygure ma nde. Aha. Joni ko honɗum faameten ɗo? Ko faameten ɗo wonde joni haray kaffara on iwi hoore makko few. O. Ma zalatil kaffaratu muta'alliqatan ala raqabatihi. Lakin ala hasabi al yasar. Kaffaara on no heddi no ka daande makko ɗo, kono ko haa ñande o heɓi. Si tawi Allahu subhanahu wa ta'ala yamiri ma ya waɗu goɗɗum, fewn ɗon tawi e wawata wadde, mo muññani ma. Kono ñande heɓuɗa o ko ya waɗu. Taɓanta goɗɗo ƴettu ɗum ɗo jooni awa, inna wa khalas, si tawi kaffaara yani e hoore on tigi, tawi fewndo ɗon o wawata wadde kaffaara on, wona jooni lanni. O heɓoya noon possibilité waɗoygol, ina non, non, min ɓay fewndo ko ɗum watta hari, on tumati mi wawata, ma mi mara. La. Fewndo ko a mara ɗon, ma ka a wawata ɗon, ina newnana, ya accu ɗon taw. No wayi mo wari goɗɗo e hoore kawral, no inna yo waɗu kaffaara, imma o rinɗina yette sojo si mo mari, ma ɗum o hora lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Feppondira noon fewndo ko a wari goɗɗo ɗon, fewndo ngo wawata horude. Mo jogi gastrite, ma mo wondi e nawnare, ma mo wondi e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Taw joni, a c'est fini, fewndo mi wata. Tawi si wonoy ko arata o wawi. Wenda joni ɓay ko gila rode mi warno oya, kafara ko on tumati mi wawi, fawinomi, tawi on tumati mi wawata. Joni alhamdulillahi. La, ko joni noon horata. Ko fewndo ka wawɗa ɗo, ko ɗon ɗaɓɓirata. Idan, ɗo kafara on joni noon si continueri noon, o heɓali ha ñande o maayi. Lan sakata. At-taklif yasqutu bil maut. Ma dama huwa haqqun lillahi subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-jama'a, fil hadith on ko jama'a. Wonɓe jama'a, wonɓe ka julde Ba Wazir ɗo, wonɓe. Wonɓe woni jama'a filli ɗo hadith ɗo. Ha? Ɓeɗo wi ko ɓe jeɗɗo. Ko hombo kadi wiyata ko ɓe 11? Ko homɓe no ɓen ɓe jeɗɗoɓe? En fillitike ɗum ɗo laayi bus. Innama rawahul jama'a, ko homɓe faanda. Ko mustalah hadith. Ɓe fottani kamɓe ɗo, si ɓe ni rawahul jama'a, haray ɓe andi ko homɓe ɓe faandi. Ko homɓe? Naam. Ashabu sunanil arba. Tawi ko homɓe woni ɓen ɗon, Cheikh Tahir? Ɓe woni ashabu sunanil arba? La ya Cheikh. Aha. Ha? Na? An-Nasa'i. Imamu Nasa'i, naam. Eh? Abu Dawud. Aha. Ibnu Majah. Aha. Eh? At-Tirmidhi. Idan ardirɓe ni ko Abu Dawud atti, At-Tirmidhi heedi ɗon, An-Nasa'i heedi ɗon, Ibnu Majah sakkiti. Ɓe ardiri noon wonde fayda sellugol majje on ko noon ardondiri. Hi, ɗon woni nayo. Ko hombo kadi watti ɗon? Al-Bukhari wa Muslim. Sahiba as-Sahihain. Woni jeego. Imam Ahmad woni jeɗɗo. Maana mo si ɓe inni ko ɓeɗo filli o hadis, maana muɗum o hadis ɗo, ɗeɗo defte maɓɓe, kala nde fontoyɗa ka dambugal fi korka. Waɗɗe tabwibu dambure ɗen, ɓe ko Imam Ahmad tun woni kañum musnad mum on, sina ko ɓe waɗi mo tabwibu ka sakkitiɗo musnad makko on, kanko musnad wona e dambuɗe fiqhu ɗen no waalori non, haray kañum waalori. Ko hadisaji oɗo sahabajo ko filli kon fow, ɗi o filli ka salligi, ɗi o filli ka julde, ɗi o filli ka korka, ɗi o filli ka hajju, ɗi o filli ka ngeygu, ko ɗi o filli ɗi fow waɗe mooɓe nokku ngotu. Kono ɗeɗa, Imamul Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibnu Majah, kamɓe ko abwabul fiqh on, ko non ɓe mooɓindiri, ko dambugal ngal ɓe adda ngal. Ɓe adda non hadisaji yowinduɗi e ngal dambugal ɗon, ɓe gaddi nadar sahabaɓe filliɓe. Deftere nde fontuɗa wo ka dambugal korka, e ɗe defte ɗo, a taway o hadisi ɗo no ton. Ɗum wiyete takhrijul hadis. Andugol joni sa inama joni, kharrij hadal hadis. Yaltinani men o hadis. Mana ko defte honɗe o hadis woni. Deftere be yetoɗa men ko e juzu hombo, ko e safa hombo. Wiyete takhrijul hadis. Innam imo ka Sahih Bukhari, dambugal kaariwal, juzu kaarijo, safa kaarejo. Ka Sahih Muslim kadi wana non, wana non, wana non. Amma ka Musnad Imam Ahmad, na dambugal ɗaɓɓitirta. Ndaaro e Musnad Abi Hurayra. Tawa no ɗuuɗi, a yahoyay ɗon haa tawoya o hadis kadi no waali ɗon. Tayyib. O wi wa madhhabul jumhuri, laawol jumhuru ngol kañum, anna al mar'ata war rajula sawa'un. Wonde gorko on e debbo on no fota fi wujubil kaffarati, ka waɗɗagol kaffara alayhima e hoore maɓɓe kamɓe ɗum si ɓe yiidi e ñalorma suumaye. Ma dama qad ta'ammada al jima'a, ɓay tun kamɓe ɗiɗo non ɓe tewi pas ɓe yiidi. Debbo on tawi no jaɓi, no weltori. Mukhtarayni, ko ɓe suɓiiɓe kamɓe ɗiɗo non alaa doolaaɗo. Fi nahari Ramadana, e nder ñalorma suumaye on naawina siyama e hoore hiɓe annino korka kam. Jumhurun ko ɗum ɓe wi. Si tawi gorko on ɗaɓɓitiri debbo on, ma debbo on, de gorko on ɗaɓɓitiri debbo on, yo ɓe yiidu e ñalorma suumaye, ɓe fof hiɓe hoori. Hiɓe andi kadi ko e suumaye ɓe woni. Debbo on inni bismillah. Alaa ko haɗata. Ɓe yiidi, kamɓe ɗiɗo no mo ɓe waɗa e kaffara, ko sifotiɗen kon yeeso ɗo kaffara on. Ma ko ari kon ka hadis ɗo. Si ko debbo on kadi ɗaɓɓitiri gorko on, gorko on jaɓi ko gootu. Heddi ko si tawi gorko on force debbo on. Debbo on ini mi wakkilaaki, ko miɗo hoori, miɗo hoori, tettelan, tettelan. O dooli mo, jili mo, piitoyi to, on mbi baafal ngal. O hunti haaju makko. Debbo on gerti haa tawi feere ala. Gorko on no ɓuri mo doole. Ɗo ko gorko on fawi kaffara, debbo on kañum haray kaffara fawaaki ɗum. Yalli korka makko kam bonay, kanko debbo on e hoore o doola ka bonata, jumhuru wi bonay. Kono ko selli kon hay ɗon haray bonaali. Kala ko on forsi on tigi dooli mo haa bonni mo korka kan, tawa alaa ko waawi, bonnata korka kan, ko ɗum ɓuri sellude. Wa qad waqa al jima'u, fa in waqa al jima'u nisyanan, si tawi yiidugol ngol hakkunde gorko on e ɓeyngu muɗum ɗum yani, waɗi, kono ko e hoore yejjutugol. Aw lam yakuna mukhtarayni, ma hara ɗum waɗi kono na ɓe suɓiiɓe dey, bi an ukriha alayhi, wa si tawi ɓe doolaama fi waɗugol ɗum. Ko lanɗo dundarankeejo noddi ɓe inni awa, on yiiday ɗo, sina ɗum mayde nden. Addi soori, ɓe yaltini pinkaaje ɗen, ɓe inni yaho ɗon, yiidon ɗon, sina ɗum min wara on jooni. Ɓe yahi ɓe yiidoyi, ɓayi ɗum feere ala, fii yo ɓe dandu wonkiiji maɓɓe ɗin. O wi, "Aw lam yakuna nawiyayni siyama," ma hara ɓe wonano hiɓe anni horugol. Wano honɗum? Jooni sonnaajo on no wonduno e ƴiiƴam fiilayeeru. O laaɓa wa e midi ni. Moodi makko no yahuno. O iwa Dubai, o taƴa. O hewta ɗo e 13h30. Sonnaajo on jaɓɓoyomo ka aéroport. Ɓe arta ka suudu, ɓe hewta ɗo wa e 15h. Gorko on no itti kooƴe ka avion. Debbo on ñaami, ɓay o laaɓi e 12h. Ɓe fof ɓe hoora, ɓe anniyaaki korka. Ɓe inna awa jooni, ɓay en fof en hoora. Awa, bisimillahi. Waɗen ko ɓe hoora watta ko. Ɓe yiida. E ɗiɗo mbaadiiji fof, haray kaffara fawaaki ɓe. Ko ɗum ɓuri sellude, tawa an no woodi toon konngol wiingol kaffara no fawii ɓe. Ɓe adda e lughzu fiqhi, ɓe inna, yani, junnitol ka fiqhu. Ɓe inna ko honde aade yiidata e ɓeyngu muɗum e ñalorma suumaye teɗɗan, tembete pas, tawa kaffara fawaaki ɓe. Ko ɗum ɗo, ko si tawi hiɓe taƴiri kamɓe ɗiɗon sabu nganto. Ɓe fof, ɓe taƴiri sabu nganto. No waawi jooni, gorko on, bimbit, o nawna, o nawna haa tawa o waawata kontinde korka kan. Docteur ɓe nginna ko be taƴa. Taƴu, ino ɗo lekkeele ɗo. O taƴa, ɓe jonna mo lekkeele, ko tension on ƴawno, ko ɗum ɗo wanno. Hono o taƴa. Yaw yaha telen 15h, 16h, hayfa. Ta sonnaajo makko on no fiilino, no laaɓi ka fana, looti. Ɗum ɗo ɓe anniyaake fof, ɓe fof ɓe taƴi. E hoore ko newna ɓe waawi yiidude. Wan noon, no wiirɗen noon kadi, so tawi o yiw e seteyaagal. O wi ma hara ɓe yejjutu. Ii, no waawi. No metti fii kono wonde no waɗa. Ñande go'o suumaye, si on tino wowno yiɗude e ɓeyngu muɗum ɓaawo o juuli subaka, o arti aɗo yaade Madina. Jooni noon, o yejjita noon, awa ndu darino. Ɓe anndino ke fof jemma wonde ɓe hooray. Kono ko ɗan neeɓi ɗan ilaali o si ɗan ari ko ka ɗawo ɗa rewtata. Ɓe yejjiti tun ɓe ari. Ɓe fof piyorani ɓe. No. Kono si Imam Malik kanko wi ɗum watta. O wi si ɓe yejjiti, haray no waɗɗi ɓe kaffara, parce que ɓe ɗon ɓe wata yejjitugol. Si ɓe gooto tun no waawi yejjitude. Kono ko selli ko si woni ɓe yejjuto. Hara na yejjitinagol dey. Ɓe yejjiti ɓe ari ɓe yiidi ɓe kadi. E lewru ndu de da, yenede ko suumaye. Ndaari ko gerɗe yo. Ɗo kaffara fawaaki ɓe. I ɗon no fottana kaffara fawaaki ɓe. Yarli hara ñallal ngal boni. Jumhur no wi ñallal ngal boni, kono ko selli ko ñallal ngal bonaani. En jantino ke ɗum ɓaawo ga. O wi, "Fa in ukrihatil mar'atu min ar-rajuli," si tawi gorko on doolaama, immorde e, si debbo on doolaama, immorde e gorko on moodi makko, aw kanat muftiratan li udhrin, ma hara kanko debbo on himo taƴuno, taƴirno suuma e on sabu nganto. Wano jooni hara, hari bimbi, hari mo wonde e ƴiiƴam fiila yeru, o laaɓi noon, o looti gorko on noon, kañum no howruno yani e makko ɗon. Wajabatil kaffaratu alayhi dunaha, hara kaffara on waɗɗike e hoore makko kanko gorko on, kono hewtata debbo on kan gaayi debbo on, on noon kan kaffara fawaaki mo e ɗiɗo alhaaliji ɗiɗi noon. Ka o dooli mo ɗon, maa ka tawata kanko himo taƴirno sabu nganto. Wa madhhabu Shafi'i annahu la kaffarata al mar'ati mutlaqan, la fi halati al ikhtiyar, wa la fi halati al ikrah. Wo laawol Imamu Shafi'i ngol kañum, kanko ko wonde sonnaajo on, kaffara fawaaki mo e alhaaliji ɗi ɗiɗi noon. Woni gorko on doolu mo, woni debbo on doolaaka, kay mo jaɓi mo weltori. Fof kaffaran ko hewre gorko on. O ƴetti ko feeñi kon e o hadis ɗa. O anndi Nelaaɗo ma lanndaaki ɗo fii o debbo mo o yanno e muɗum. Est-ce que debbo on jaɓane no ɗofti ma ka a dooluno mo? O lanndaaki. O fawi gorko on tun kaffara. Inni tarkul istifsal fi maqamil ihtimal yuhmalu ala al umum fi al istidlal. Angal landagol ɗon fense fensenno. E hoore no gasa, hara o dooluno mo, no gasa hara debbo on jaɓuno. Ɓaawo non o landaaki ɗum, o jonni tun ñaawoore nden ɗon, ɗum ɗon naɓirte e hunnugol ngol, wonde haray ko gorko on tun kaffara fawi, debbo on kan kaffara fawaaki. Sinaa ɗum no Nelaaɗo wiyayno, awa sonnaajo ma on kadi kaffara no fawi mo. Kanko Imamu Shafi'i o ƴettiri ɗum. Kono no gasa ko hayno Nelaaɗo lando, ko tawde himo andi oɗa no andi si kaffara fayke mo kanko gorko on, hara ɓeyngu makko kadi no jokki. No waawi hara ko non woniri. Almuhim kanko Imam Shafi'i kanko ko non o yaari. Wa innama yalzamuha al-qada'u fakat, kanko ko o wi kanko Imam Shafi'i, sonnaajo on ko fawi ɗum ko yoɓugol ngol tun. Qala an-Nawawiyu, Imam an-Nawawi o maaki, "Wal asahhu ala al-jumlati," o wi ko ɓuri sellude kon e hoore jumla on fof non si mooɓindirama, "wujubu kaffaratin wahidatin alayhi khassatan an nafsihi fakat," ko waɗɗagol kaffara e hoore makko kanko gorko on no hertori kanko tun, fii makko kanko tun kadi. "Wa annahu la shay'a ala al-mar'ati," wonde huunde fawaaki sonnaajo on jokkaama. "Wala yulaqiha al-wujubu," wo hawrata e makko kanko sonnaajo on waɗɗagol ngol, waɗɗagol yaarata ɓe fotta, waɗɗagol yo yaaru, farlagol yo yaaru nokku goo. "Li annahu haqqu haqqu maalin mukhtassin bil jima, sabu ɗum ko haqqe jawdi hertorndi, sabu yiidugol, fakhtassa bihi rajulu, gorko on hertori ɗum ɗon, woni geɓal gorko on tun, dunal mar'ati, gaayi sonnaajo on, kal mahri, wano teŋe. Masha Allahu laka ya Imam an-Nawawi. Daare kayfa al ulama, kayfa yantazi'una al adilla. O wi haqqe jawdi. Sabu mayri on ko yiidugol. Ɗum ɗo ko gorko jokki. Wano woniri gorko e debbo, wongol ɓeyngu makko. Ko be jawdi tawe, ko haqqe jawdi, ko hombo fawi, ko gorko on ittugol teŋe on ka. Ɗo maana si gorko dewgal humama hakkunde makko e ɓeyngu makko, ɓe yiidi, haray teŋe waɗɗike mo. Imma al musamma wa imma mahrul misli. O wi ɗo kadi ko gorko on e debbo on yiidi. Tawi no woodi ko ƴanta. Ko hombo ƴantete? Ko gorko on. Wano woniri si ɓe yiidi no ka dewgal la, ka fuɗɗagol dewgal to, teŋe on ko ƴantete ko gorko on. Hadha al istidlal lam arahu li ghayri, lakinnahu, yani, lahu wajh. Kono umumul hadith on aqwa min hadha tawjih. Qala Abu Dawud, Abu Dawud o wi, su'ila Ahmadu, taban Abu Dawud ko sahibu sunan, su'ila Ahmadu, Imam Ahmadu landama, amman ata ahlahu fi Ramadan, mo ari e ɓeyngu muɗum e nder ñalorma suumaye, a alayha kaffaratun, hara no fawi ɓeyngu makko kadi kaffara? Qala, o wi, ma sami'na anna ala imra'atin kaffaratun. Men nanali dey wonde no fawi sonnaajo wo sonnaajo kaffara si moodi makko yani e makko ñalorma suumaye. Idan, e no faamo e o riwaya ɗo, wonde Imam Ahmad no tawti Imam Shafi'i e wonde kaffara on ko fawi ko gorko on tun. Qala fil Mughni, Ibn Qudama o maaki ka deftere wiyeteende Mughni, wa wajhu dhalika, yeeso ɗum ɗon wonde haray kaffara on ko fawi ko gorko on tun fawaaki debbo on, fewtingol ɗum ngol dalil mum on, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nelaaɗo on amara al wati'a fi Ramadan, Nelaaɗo yamiri yottiiɗo e sonnaajo mum on e ñalorma suumaye, an yu'tiqa raqabatan, nde o rinɗinta daande. Walam ya'mur fil mar'ati bi shay'in, o yamiraali fii debbo on hay huunde. Ma'a ilmihi bi wujudi dhalika minha. E wondude e anndugol mo kanko Nelaaɗo, ɗum ɗon kadi heɓorii ka sonnaajo. Ɓay tun gorko on ari ni mi yani e ɓeyngu am. Ñalorma suumaye. Himo anndi ko gorko on heɓi kon e dakamme, sonnaajo on kadi heɓii ɗum. Kono o wi'aano ɓeyngu makko qattun wahidun. Awa yaw, ɓeyngu ma kañum kadi yo rinɗin daande. Intaha, ko ɗo haala Ibnu Qudama kan hatti. Naam, ɗum ɗo fof en wii no nanora non. Kono no nanora kadi wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no annda hakkunde gorko e debbo ka ñaawooje sharia. Ko heewi kon ko worɓe ɓen fewtinte yewtere nden, rewɓe ɓen hare naatori nder ton. Kala ko tawata debbo on faandaaka nder ton, sharia on tuggay hondu inna an yaltu, an debbo on a tawaaka. Si naa ɗum hare naati. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, ka o wi, "Aqimu salata," waɗi damir on worɓe. "Wa atu zakata." Ñinne julde nden, fewtini worɓe ɓen. Yani rewɓe ɓen kan haray tawaaka ɗon. Idan, ɗo si ndaarama qawaidu shar'i, khitabu shari'i al-am, ko wonde haray debbo no naati nder ton taba'an, ka jokkutugol. O wi, "Wal kaffaratu ala tartibi al-madhkuri fi al-hadith fi qawli jumhuri al-ulama'i." Jooni o kaffara ko piiji tati wowla ka hadith. Atto ɗum, ya mari feere, ya mari huunde kaari, ya mari daande rinɗinte, ya mari feere rinɗingol daande. O yewi ɗon, o ari. Ɗa waawi horgol leɓi ɗi jokkindira? O addi, a waawi ñamminde miskinɓe 60? Idan o wi kaffara on ko ni ardindira. Jumhur en wi, si tawi on tigi no mari daande rinɗinteende, sellata ka o hoora lebbi ɗiɗo jokkindira. Si o mara daande rinɗinteende, himo waawi hoorugol lebbi ɗi jokkindira, daganaaki mo ka o acca ɗum ɗon, o ñammina miskinɓe 60. Jumhuru yaari noon kañum, wano woniri noon kaffara nanndingol ɓeyngu mum e mo harmi e mum. Fa yajibu l itqu awwalan, no waɗɗi rinɗingol ngol taho. Fa in ajiza anhu, si o ronki ɗum ɗon, sama shahrayni mutatabi'aini, o hoora lebbi ɗiɗo jokkindira ɗi. Fa in ajiza anhu, si o ronki ɗum ɗon, on tumata noon at'ama 60 miskina, o ñamina miskinɓe 60, min awsati ma, yani, yat'amu minhu ahluhu, ko woni hakkunde ko ɓeygure makko nde ñamata kon. Wa annahu la yasihhu al-intiqalu min halatin ila ukhra, wo ko haani anndugol kon dagaaki eggugol e alhaali goo, yaha e oya alhaali, illa idha ajiza anha, sinaara o ronku on alhaali arano taw. Wa yadhhabu al-malikiyatu, wa madhhabu han, wa madhhabu al-malikiyati, wa riwaya li Ahmada annahu mukhayyarun bayna hadhihi thalathati. Madhhab Malikiyankoɓe ɓen e Ahmadu fi riwaya, kamɓe wonde neɗɗo on, kanko heɓuɗo o kaffara ɗo o, himo suɓina hakkunde ɗiɗo tati. Fa ayyuha fa'ala, kala wo e majji ko o waɗi, ajza'a anhu, haray ɗum yonanimo. Simo faala, joni himo mari rinɗinteɗo. Himo wawi horugol lebbi ɗiɗi jokkindira. Himo mari ko ñamina miskiɓe 60. Ɗiɗo yo ƴettu ko ɓurani mo. Kamɓe mo suɓina. Kono ko ɓuri sellude kon ko wonde ko waɗa tartib. Allah sallallahu alaihi wasallam fuɗɗo taw. Ɗa wawi hunde kaari? Ɗa mari hunde kaari? Ɗa wawi ɗum ɗo? Ɗa wawi ɗum ɗo? Ɓay o ardiri noon, haray ko bi tartib. Sabu honɗum kamɓe Imam Malik e Imam Ahmad fi riwaya ɓe inni kamɓe na jokkindirgol ngol wona farilla on tigi no suɓina. O weli ma rawa Malikun, sabu na ko Imam Malik filli. Wa Ibnu Jurayj, e Ibnu Jurayj. Ɓe itti an Humayd ibn Abdirrahman, ɓe itti oɗo Humayd ibn Abdirrahman, an Abi Hurayra, on ɗon itti Abu Hurayra, anna rajulan, wonde gorko goo, aftara fi Ramadana, o taƴino e suumaye. Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laaɗo Allah yamiri mo an yukaffira, nde o waɗirta kaffara on bi itqi ragabatin, rinɗingol daande, aw siyami shahrayn mutatabi'ain, ma horugol lebbi ɗiɗi jokkindira, aw it'ami 60 miskina, ma ɗum ñammigo miskiɓe 60. Rawahu Muslim, ko fillete son ko Imam Muslim. Aw, wa aw tufidu at-takhyir. Konngol aw, ɗum ɗo, ma ɗum, ɗum ɗo, ma ɗum, ɗum ɗo, ɗum no tindina, on tino suɓina. No nanigoy? Ɗo, ɓay tun hadis on no selli, Imam Muslim fillimo. So inni aw, ko ɗum ɗo, ma ɗum, ɗum ɗo, ma ɗum, ɗum ɗo. Hein? Innaka ɗum ɗo, sina ɗum, ɗum ɗo. Sina ɗum, ɗum ɗo. Ɗon haray ko tartib. O wi, "Wa li anna al kaffarata bi sababi mukhalafatin," sabu o kaffara ɗo kadi, sabu makko on ko lundagol, fa kanat ala takhyir ka kaffaratil yamin. O woni oɗo kaffara suɓinegol, wano woniri noon kaffara wondore. Joni ko kaffara, ko honɗum waɗi sabu o kaffara waɗɗi e hoore on tigi? Ko sabu lundagol. O lundike ko Allahu yamiri kon, Allahu no wi'i wota on tigi yiidu e sonnaajo muɗum ɓorde ka fajiri ndin feeri haa naange muta. O lundike, o waɗi. Pénalité waɗaama e hoore makko kaffara. Idan on kaffara ɗon ko imo suɓina waɗ ɗum ɗo, ma ɗum waɗa ɗum ɗo, ma waɗa ɗum ɗo, ko waɗɗa wono yona. No wayi wasi on tigi wondi, no wi'a si a wondi, wota a yanu e wondore ma. Si a yani e wondore ma nden, a lundike. Ɗo on tigi no suɓina ka wondore, kaffara wondore, on tigi no suɓina hakkunde piiji tati. Si mo faala, o holtina miskinɓe 10. Si mo faala, O ñammina miskinɓe 10. Si mo faala, o rinɗina daande. Ɗiɗo ko munno ƴetta. Ko si o ronki ɗiɗo fof, inna noon, inna ma on tumati ko yo horu balɗe tati. Jooni noon ɓayi ɗum ɗo ko kaffaara, sabu makko on ko lundagol, on ɗo woni ko suɓina ɗum, e ɗa kadi ko kaffaara, sabu makko on ko lundagol, idan kan kadi yo won hara kaffaara on ko suɓinteeɗo. En faami ɗum ɗo ka? Qala Shawkani, Imamu Shawkani o maaki, "Wa qad waqa fi riwayati", gomɗi yani, yani waɗi, woodama e fillayeeji goo e o hadis, fi mo yani e ɓeyngu muɗum e ñalorma suumaye, ari e fillayeeji goo, ma yadullu ala tartibi, ko tindinta wonde haray ko ardindira, wa takhir, no toon kadi goɗɗi goo tindinayɗi wonde on tigi no suɓina, suɓagol. Wallazina rawaw at-tartiba akthar. Ɓe filliɓe wonde ko ardindira ɗum, ko si ɗum ɗo ronkike si feƴƴane ɗum ɗo, ko ɓen ɓuri ɗuɗude. Wa ma'ahumu ziyadatu. O wi ɓe ɗo, hiɓe mari kadi ko ɓeydi. Qa'ida on ko wonde si hadisaji ɗiɗi ardi, ɗi ari luutondirgol, ɗi fotti ha nokku goo, ɗi luutondiri, oɗa hadis ɓeydoyi goɗɗum ñaawore goo e hoore oɗa. Ko ɓeyduɗo on, ko on ɗon jogii priorité, ko on ɗon haani gollitirde. Ko waɗi no haani heɓen huunde heyre, taw woni ko fillitagol ko wonno kon ko ɗum woodi. Se inni jooni jokkindirgol ngol ardindira no waɗɗi, jooni en anndi kanji ɗi fof ɗi wi kaffara on no waɗɗi. Oɗa wi'i kañum ko be jokkindire. On be jokkindire ɗon ko huunde ɓeydiinde e ɗiwigol tun yonti waɗu kaffara. Ɓayi ɗum ɗon no ɓeydi ko ñaawore heyre, si ndaarama e oɗa, haray ko addi ñaawore heyre on, ko ɗum ɗon ɓuri jogaade priorité, ko on ɗon haani ƴettude, puisque ɗon hara en heɓa e goɗɗum ngo ko ɓeydi. Kono noon sen inni, sen ndaariri kadi nokku goo, en taway si piiji ɗiɗi ardi, ɗum ɗa no satti, ɗum ɗa no hoyi, haray ko ko hoyi kon haani ƴettude, madama bakkato Allah e mum. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma khuyyira bayna amrayni illa ikhtara aysarahuma, ma lam yakun fihi ithmun." Telen ngon sengo ɗon kadi, on qaida ɗon kadi no buɓɓodiri o qaida ɗa. O wi, "Wa jama'a al-Muhallab wal Qurtubi bayna ar-riwayat bi ta'addudi al-waqi'ati." Oɗo wiyeteɗo al-Muhallab e Imam al-Qurtubi, kamɓe ɗon ɓe hiɓɓindiri riwayaji ɗin, ɓe inni ɗi riwayaji, wona hunde na neɗɗo gooto filla piiji ɗiɗi sertuɗi e mum. Ko yimɓe ɗiɗo heɓi ɗum. Oɗa, o ari o inni, "Nelaaɗo, mi halkike, mi maayi, mi borrama." Nelaaɗo yeetimo ardindiri. Goɗɗo go heɓoyi sifa ɗum, Nelaaɗo maaki, "Waɗu ɗum ɗa, ma ɗum, ɗum ɗa, ma ɗum ɗa." Ɓe wi ko kaaji ɗiɗi sertuɗi. Si tawi noon ko kaaji ɗiɗi sertuɗi, ɗo ndaarete haray ɗon ɓay woni ñaawoje ɗiɗi sertuɗe. En ndaaray ko honɗum e mum sakkiti, so en anndi taariha on ko ɗum ɗo, ko o kaa ɗo atti, ko o ɗo kaa sakkiti, haray ko sakkitiiɗo on, ko on tabiti, ko on ɗon monti oya. Amma si ko huunde wootere, ko gooto, gorko gooto pet, ko woni ko filliiɓe ɓen yiltindiri, ɓeeɗa fillori ni, ɓeeɗa fillori ni, ko ɗon haray wiyete jooni ko honɗum ndaareten, ko honɗum ɓuri ɓeydude ñaawoore, ƴetten ɗum ɗon, no wiiri ɗum. قال الحافظ: وهو بعيد لأن القصة واحدة. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kanko o wi he ɗum ɗon no woɗɗigoy, wiigol ɗum ko worɓe ɗiɗo heɓi ɗum. Wonaa neɗɗo gooto, o wi ɗum ɗon no woɗɗiti moƴƴi, sabu na qissa on ko gooto. Wal makhraj muttahidun. Yaltirde nden kadi ko wootere. Ko waɗi ɓe fow ko fii bonnugol korka suumaye, bonnira ɗum yiidugol e sonnaajo. Wal aslu adamu ta'addudi. O wi lasili on ko wonde hara wonaa qissaaji ɗiɗi, ko qissa gooto. Wa ajma'a ba'duhum bi hamli tartibi ala al-awlawiyyati wa takhir ala al-jawaz. Aw wa jama, na wa ajma. Wa jama'a ba'duhum bi hamli tartibi ala al-awlawiyya wa takhir ala al-jawaz. Wa akasahu ba'duhum. Intaha huna, intaha kalam al-Hafiz Ibn Hajar. Woɓɓe go hawti hakkunde ɗiɗo hadisaaji ɗiɗi, hadis holluɗo wonde ko yo ardindire, e hadis o winɗo ko suɓingol, ɓe inni hey, ardindirgol ngol ko ɗum ɓuri haanude, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono, si on tigi suɓike kadi o ƴetti goɗɗum, haray no dagi. Min noon, ngol konngol ɗo ngol no hawranimmi, ngol ɗo no walanimmi few. Wonde ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓuri handude kon ko yo on tigi ardindir. Si tawi mo mari fuu, yo attor taw ɗum ɗa ko laaɗo attino sappaade kon. Kono, e hoore ɗum, si tawi o suɓoyike ton, o ƴettoyi ko sakkita wowleede kon, haray ka dagagol wiye o ɓortike, so waɗi ɗum ɗon kaffara, haray no yona. Ɗo mumtaz. O wi, "Wa akasahu ba'duhum." Woɓɓe goo, ɓe waɗi ɗum aksu mum, ɓe inni, ko alhaaliiji ɗiɗi, kono no waɗɗi ardindirgol ngol. Ko si on tigi ronki ɗum ɗon, o ronki aranun kun, so yaana ɗimmum kun. Intaha ko ɗo haala Ibnu Hajar kanko hatti. "Wa man jama'a amidan fi nahari Ramadana wa lam yukaffir, thumma jama'a fi akhiri yawmin minhu, fa alayhi kaffaratun wahidatun inda al-ahnaf." Jooni noon, si goɗɗo e nder ñallal gootal, o yiida e sonnaajo makko on, ñalorma suumaye, tembete pas, o yiida e makko e 10 heures. Wonoya ɗon kadi haa e 15 heures, o yiida e makko kadi fayi. Kono ko ñallal gootal. Ko kafaraaji jelu fawii mo? Abu Hanifa e taalibaaɓe mum ɓen, ɓe inni ko kaffara gooto. Ko waɗi kaffara ɗimmo on artawi korka alaa. Tawi ko ɓe taƴi, ñallal ngal boni, madama ngal boni, hannde kadi kala ko o waɗi ton ko bonnata. Hannde kadi ɗum lam yusadif mahalla tahrimi. Oɗo khilaf ko mahi ko ene. Si tawi neɗɗo ñallal suumaye bonirimo ka fuɗɗoode, haray no hurma lewru ndun, no waɗɗimo hannde kadi jogitagol ko lutti ɗon kon, haa naange muta, no waɗɗimo ka yiɗa tun. Se wi no waɗɗimo, awa haray si o wattoyi kadi fahin ko bonnata, tembete, haray fahin o bonniti kadi korka gokka go, puisque o wi'ama, "A yiide ɓeyngu ma ñalawma suuma?" Hii. A tewi, hii. He, a waɗi bone. Awa no, fii kala ɗum yahe looto ɗum. Kono ɗo e kiikiɗe na yo ñaam. O nani? Hii, o ɗonka ɗon kos. Kafara no waɗɗi o. Awa gasi si Allah jaɓi, jooni min hoore ko lutti ɗo ko ñallal ngal. O anndi ɗon jooni hino, ko korka kadi fayi. Kala ko korka haɗata ngal ɗo ngal ñallal ngal yoɓoye, kono hurum suumaye on no haani hurum on arta. Si o yiidoyi e makko kadi, haray o bonniti kadi hurum goɗɗo goo. Ha? No waawi o jooni, si police nanngima ɗo jooni fii a mara permis ma, ani assurance ma lanni, nanngima an ko senki ɗo, o ñeeñini ɗon, a yoɓi ɗon seeɗa, a feƴƴi woɓɓe goo nanngoyma bambe to. Ay, no ɓe nannginan to, ɗon ko haaju mon ton. Ɗo menen kadi a waɗay ɗo gokku. Si ɓen ɗon kadi ɓe on faamodiri ɗon seeɗa, Ɓe ittinima seeɗa. O yahi ha Bellevue, woɓɓe kadi nangima ɗon. Fayin bi maana hurum on no lutti. Fayin ko mukhalafa. Kamɓe on ɓe yaari non, kono Ahnaf en inni non, non. Ɓay tun ñallal ngal boni ka fuɗɗoode, hande kadi ko pocok, hande kadi fus. Hurum ala, yo waɗu ko faala o hande kadi. O wi wa riwaya an Ahmad, Ahmad kadi no tawti ɓe ɗon e riwaya. Li annaha jaza'un an jinayatin takarrara sababuha qabla istifaiha fatadakhala. Ɗum en tadakhulu kaffarat. Kaffaraji ɗi natondirgol. Ko ɗi tati, ko ɗi nayi non ɗi wonta gooto. Wo fi hon ɗum? Sabu ɗum ɗo ko njoddi bone. On bone sabu muɗum filli fillinnike ado njoddi makko on waɗeede. Idan naatodiri. Wonti joni kaffara gooto. Fi kala woni ko kaffaraji ɗiɗi num ma ko ɗi tati. Kono ɓay tun ɗi fow ɗi waɗu ado on tigi wadde kaffara on. E joni o bonniɗa, o bonniɗa, o bonniɗa, o nangoyama non. Joni ɗin ɗon bonnereji fof yo ɗi piitire wonta bonnere wotere, o yoɓa njoddi wotiri. Kamɓe non ko non ɓe yaari. Wa qala Malik wa Shafi'i, Imam Malik e Imam Shafi'i ɓe wi kamɓe, wa riwaya an Ahmad e riwaya ɗimmo on Imam Ahmad, alayhi kaffaratan, no faymo kaffaraji ɗiɗi. Li anna kulla yawmin ibadatun mustaqillatun, sabuna ñallal be ñallal ko dewal hertingal. Fa idha wajabat al kaffaratu bi ifsadihi lam tatadakhal ka Ramadan. Ɓe wi ñallal be ñallal dewal mum ngal ko feere. Ngal ñallal ɗon, dewal mum ngal e dewal ñallal arowal ngal ka be ko feere. Kontu mum on ko feere watte. Fa idha wajabat al kaffaratu, si kaffara waɗɗike bi ifsadihi, sabu bonnugol ngal ñallal ɗon, lam tatadakhal e kaffaraji ɗin ɗi natondirali ɗi wonta gooto, ka Ramadana, ka Ramadanayni, wano suumayeji ɗiɗi, ma ñalormaji ɗiɗi e suumaye. Taban ɗo, o addali, waɗali tahrir masala on no ɓurno, ɓurta famorde. Ko taho, si tawi ko o hande, o yiide e ɓeyngu makko ñalorma. O waɗi kaffara ɗum ɗo. Jango, o yiidoyi kadi e ɓeyngu makko. Ɗo no fottana, haray jango kadi kaffara mum on ko feere. Ɗon no fottana. Mbaadi goo, o yiida e ɓeyngu makko hande, hara o waɗali kaffara on. Jango kadi o yiidoya e ɓeyngu makko. Yarli ɗon ko kaffara gooto fawimo, ɓay ko hanki kon o yoɓali, waɗali kaffara. Ha o watti kadi ɗum hande. Ɗo woɓɓe inni ko kaffara gooto fawimo, woɓɓe inni ko kaffaraji ɗiɗi. Ɓay ñallal be e hurum mum, yani ñallal ngal ɓorde ka fajiri feeri, ha ka nange muti ko ɓeri ɗum ɗon woni ngal ñallal ɗon. Ɗum ɗon e ko jango kon hiɓɓodira. Ɗo khilafu on ɗo ko e dimbaadi ɗon woni. Suura sakkiti ɗon tammo on ko e nder ñallal gootal. O waɗa ko waɗɗinta mo kaffara laawi ɗiɗi. Ɗo ko ɓuri sellude kon kaffara gooto faymo. Pise ñallal ngal la yata jazza. So wona e wi ɓe wonde haray jogitagol ko lutti kon e ñallal ngal no waɗɗi, ɗum le ko konngol lo'ungol no. O wi, "Wa qad ajma'u ala anna man jama'a fi Ramadana amidan." Ɓe fottani kamɓe karamakoɓe fop wonde mo yiidi e sonnaajo muɗum e nder ñalorma suumaye, hara o tewi, wa kaffara, o waɗi kaffara nden yiidande ɗon, summa jama'a fi yawmin akhar, walla o yiidoyi e ɓeyngu makko kadi ñalorma go'o, fa alay kaffaratun ukhra, no faymo kaffara oya. Voilà, ko ɗum ɗo noon fotno waɗde tahrir o, oɗo adda mo ɓaawo taw. Parce que mahallul ittifaq yuqaddamu ala mahallil ikhtilaf. Ko haani kon ka fotta ɗon, ko ɗum ɗon attete wowleede noon si adde ka luutondira ɗon. Wa kadhalika ajma'u ala anna man jama'a marratayni fi yawmin wahidin wa lam yukaffir anil awwali. Ko noon kadi ɓe fottani, ɓe fof wonde mo yiidi e sonnaajo mum laawi ɗiɗi e nder ñallal gootal, ado o waggol kaffaara e yiidande aranere nden, anna alayhi kaffaratan wahidatan, wonde ko fawi mo ko kaffaara gooto. Se ndaari noon ɓaawo ga no wiiri noon, en taway faljere no woodi. Ɓay ko o wii ɗo, "Man jama amidan fi nahar Ramadan wa lam yukaffir, summa jama fi akhiri yawm, fi akhiri yawmin minhu, falay kaffaratun wahidatun inda al ahnaf." O addo e misal ga, o addi, o wii, o wii, "Li anna kulla yawmin ibadatun mustaqillatun, fa idha wajabat al kaffaratu bi ifsadihi lam tatadakhal ka ramadanayni." Serti hakkunde fuɗɗorde nden ɗo e ta'lil on ga wona gooto. Tayib. O wii jooni ɓe fottani wonde si on tigi yiidi e sonnaajo muɗum yiidalle ɗiɗi e nder ñallal gootal, tawi o waɗanaali yiidande aranere nden kaffaara, haa o yiiditi e makko ɗimmu, kono ko e nder ñallal gootal, ɗo hiɓe fottande ko fawi mo ko kaffaara gooto. Kono fa in kaffara anil jima'il awwali, si tawi noon o waɗanino yiidande aranere nden, o waɗi nde kaffaara, o gayni. Jooni o yiidu e makko e 8 heures. Woni haa tenen 12 heures o waɗi kaffaara ɗum ɗon. Jooni o ñammini miskinɓe 60. Maayi mo joginoo yette soojo, o rinɗini on ɗon. Ya o yaha e 16 heures, o yana e makko kadi. Ɓe yiida. Jooni haray ko honno fawi mo? Ɓe wi ɗo, fa in kaffara ni jima'il awwal, lam yukaffir thaniyan inda jumhuril a'immati, wa qala Ahmadu alayhi kaffaratun thaniyatun. E o alhaali ɗo, o yiidi e makko ka fuɗɗoode ñallal, ɓay ɓe gayni o waɗi kaffara on haa o gayni, ka lannoode ñallal kadi ɓe yiidoyi. Jumhur en wi ɗon ko fawi mo ko kaffara gooto. Aran on gayni, o watta kadi kaffara yiidande ɗimmere nden, puisque ñallal ngal ani no bonde. Imam Ahmad inni o, kono ko e riwaya. Himo tawti jumhur e riwaya goɗɗo goo, wano woni no ka Insaf. Kono ɗo o wi kanko, ɓay tun o waɗino kaffara, fii nde yiidande to ɗum ɗon lanni, hombama. Compteur o arti zéro. Si o yiiddo e makko kadi, marki. Ɗon kadi haray fii yo ɗum ɗo monto, ko ɓe waɗa kadi kaffara goɗɗo goo. Kono o wiɗen kon haray ko ɓuri sellude kon, ko jumhur wi kon haray so o yiidi e makko, o waɗi kaffara, so o yiiddo e makko e nder ñallal gootal, haray kaffara fawaaki mo hannde kadi. Ko waɗi, hadha al jima lam yusadif hurmatan. Taqriban, annahu intahaka hurmata Ramadan min bidayatil yawm. Khulasa on, si tawi o yiidi e sonnaajo makko on e ñallal, o waɗani ngal ɗon kaffara. O yiidoyi mo e ñallal goo, haray kaffara goo no fawi mo. Si o yiidi e makko e ñallal, o waɗanaali ɗum kaffara, o yiidoyi e makko ñallal ɗimmal ngal, ko ɓuri sellude kon no waɗɗii mo kaffaraaji ɗiɗi. So o yiidi e makko e ñallal gootal, ado o waɗde kaffara fii ko ɓe yiidi ɗon kon, o yiidoyi e makko kadi fayin e même ñallal ngal, ko waɗɗi mo ɗon ko kaffara gooto, qawlan wahida. Si o yiidi e makko noon, o waɗani ɗum ɗon kaffara e nder ñallal ngal, o yiidoyi e makko kadi fahin e nder ñallal ngal laawol ɗimmol, ko ɓuri sellude kon fahin, o a kaffara mo wanno law, ɗum ɗon yoni. Ɗum ɗo woni ko raɓɓiri kon e muɗum. Kono ɗum ɗo fof holli wonde o ɗo o fijiray woni. O fijiray dewal ngal. Sina ɗum, on tigi no woodi ko waɗa, harana yiidugol e ɓeyngu muɗum, e ñalawma suuma e nde wonno jemma on no newna, jemma on no juuti. Piiji ɗi fof no heƴa jemma ɗo. Ko on tigi wakkili o, ko wakkili jemma on ɗo, si mo faala waɗa e laabi 10, laabi 20. Kono ñallal ngal kan yo accu, nde wonno ko woni korka ko accugol ko haɗa kon. En torki Allah, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo. O arsi kan kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. o jaɓana en ko wonɗen e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Jazakumullah khair. Ah, mo ɓen ɗo. Naam. Sa noddana yeeso mi ɗo e darsu. Alena ɗo to. Ko homɓe jeyi ɗum?